الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نون إن دون بولوانا لورو سوماي در دو دهاني بي آدم آجو تيد أنا دوم دو إنا دوم هان در لورو سوماي من دو در دون من دو جنگوغو القرآن جنگوغو القرآن در لورو سوماي من دو دوم هونده تلم ده دوم دوالنگال هاني بي آدم آجو همي دينو بيمو دوم سوكلانو دوم حقا دوم وقتي كادينغام جاوميراو باني دو اووي اتا ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور كادي بين سوكلاني بي جانغوغو دفتره الله ندن دو بي بوتي جولده ماببه بي نافكي بو ها جاوله دي مين دوكي بي kadi kambe man do be nafki maana man be dokki sadaka ha jawle deede ko min dokki be kadi maana man be dokkiri sadaka man fotan kalaati dum sadaka chuudi ka kanka burata hokkugo sadaka a fotan dum laati dum sadaka banguka kadi don ha mudum khairu duddo kadi kambe man do yarjuna tijaratan lan tabur kadi kambe man do be don tammi filu nguburata ko be don tambi mbarjari kairi man do ndi be ngadata asar ha mudum jangugo ma be deftere alla non bochugo ma be julde non hokkugo ma be sadaka chuudi dum be bangudum kadi kambe man do be pili filu mabbe man do nguburata ko maana man jawmirawo warjotobe ha kuude mabbe man kanjum jawmirawo bangi do wi'ata li wafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur kadi ngam jawmirawo bangido kanko man do wabbe banido o hebbinanan be barjari mabbe timmidindi o hokkanbe barjari mabbe timmidindi o heyni torta ko be hokkube hokkugo be barjari do kuude mabbe man tan bal o besdanan be bo ha mojjere mako o hokkanbe bal o besdanan be bo ha mojjere mako innahu ghafurun shakur kadi kanko jawmirawo man do o jaafo jeyabe mako ha bofi mudum non bo o getto kuude o gettidini do kanko man do non do kuude de jeyabe mako man kuwata do kanko man do o yettan kuude man maana man kadi bi adamaji o huwan kugal latingal pamaral jawmirawo duddinanamu kugal man to kadi tilawatul qur'an man do kanjum man do wari nasiji duddi ko sappinta en ha bural jangugo alquran nde fumare ha bural jangugo alquran nde fumare der don man ko wari ha sahihul bukhari an usman radiyallahu an kanko man do wi annabi jo sallallahu alayhi wa sallam wi ata khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu kadi burdudo der modon onon ummatore am goddo on andi andini do qur'an den o andini qur'an man goddo on jangugo alquran o andinde den kanko bo anni o andinine tanamaako to o do do kanko wonte laati do burdudo ha ummatore am goddo jangudo alquran den o jangini alquran to kadi maana man kadi deede yimbe suklani be ni jangingo alquran do kambe man do be don do khairu duddo jamum be don do khairu duddo jamum gam bingel gel be jangini kanyum man do be cedata be don keba bar jari mudum ha nyande dargal goddo on mo be jangini man do be cedata kala de o jangi qur'an man alquran man fudo goddo mallum jo jangindo modo kanyum man do bar jari jangugo alquran man do don huucana dum ila qiyamis sa'a ha deede fodde kadi bar jari man do di tayrata bingel mangel o jangini kangel bongel jangini goddo bar jari man don huucanamo to kadi ni gam o do ni jangindo alquran do ko tammete kam bar jari mako man do di tayrata gam kala o jangini o do bo janginan o do bo janginan lato kanko man do o faggitake bodde lattide de gala kerol to der don man do wari ha hadisewol النبي جو صلى الله عليه وسلم وياتا الماهر بالقران مع السفرات الكرام البرره غودو اون لولودو واتو باودو قران ديغيندو القران دو كانكو مان دو او جانغيده كانكو مان دو درجه ماكو دون وونجي بي ملائكه ان ها درجه ماكو
والذي يقرأ القرآن ويتتعتأ فيه كدي غودو اون جانغان دو القرآن اما او وناي او دون ديغيني القرآن مان او وناي او دون ديغيني القرآن مان دو جانغوغو مان دوم دون ماري سادير ما هاماكو او واوتا او جانغاندي كانكو مان دو جانغول ديغيندو تو كدي كانكو مان دو o don mari mbar jaariji didi o don mari mbar jaariji didi mbar jaari jangugo mako alquran man do be mbar jaari sadirma nga o yidata ha jangugo alquran man do amma kadi luttan bawdo digindo alquran man do kanyum man do darja mudum buran margo darja jangan do de digindo de jamum do kanko kam darja mako don o don wondi be malaika en ha deidei darja mako to mo digginainde bo kanyum bo be digginai man fu do jawmirawo wadani dum be moddere mudum kanko bo o don mari mbar jaari marraten marrare deidei ko o jangi alquran man be mbar jaari didabri bo deidei ko o to'ata ha jangugo alquran man do to kadi kanjum man do dum sappinan en bural jangugo alquran non wari ha hadise wol gongol annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata yimbe be kautata mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa khaffathumul malaika wa zakarahumullahu fi man inda kadi yimbe be kautata ha sudu der chudi alla kambe man do be don janga deftere alla o do janga luttube bo don kedi o do bo janga luttube bo don kedi be don jangira do sifa o do do kadi kambe man do toni be ngoni banni do man do sina kadi ngam wara moyere jawmirawo jippo do mabbe moyere jawmirawo jippo do mabbe wara mawo o moyere jawmirawo non bo jippo do mabbe de'ende jawmirawo wada ha mabbe de'ende ha nafsuji mabbe ha fofturu ha nafsuji mabbe non jawmirawo bangi do wi wa zakarahumullahu fi man inda jawmirawo innabe ha malaika en wonbe ha mudum o wi andare giyabe am do kambe man do ngam yerdaago kugal mabbe man do ndare kugal gal be kuwata to kadi innugo mo jawmirawo inni be ha malaika en wonbe ha mudum do dum darja ka jawmirawo hokkibe dum bo hollugo yerdaago kugal gal be kuwata man do non kadi ha jangugo alquran man do kala harfere de goddo jangi fu warjete do mudum kala harfere janguda fu a jangi alifi wol ha alquran a wodi mbar jari sampo a jangi lamu wol ha alquran a wodi mbar jari sappo a jangi mimi wol ha alquran a wodi mbar jari sappo to ni kam bi adamajo to jangi qur'anure timmidinde kam kerol mbar jari ko mari man do dum hunde dunde haza wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.